Ko eɓɓoore wiyeteende Dakar Restaurant Week. Hikka waɗi laawi nayi ko ngal ɗo pottital pewtungal e alhaali ndefu ina waɗa e njuɓɓudi goomu wiyeteengo COAF e gardugol Chef Aziz Agbo Panza, ganndaɗo e Afrik e ngal meccal ndefu. Et aujourd'hui, nous sommes là pour lancer, pour la quatrième édition, le Dakar Restaurant Week by COAF. Min ɗo hannde ko fuɗɗude daawal nayaɓal Dakar Restaurant Week yaadude e COAF. À profiter des restaurants de Dakar. E nder balɗe 10, ɓesnguuji Dakar ma mbaaw yahde e restaurantji mawɗi gonɗi e nder diiwal, taw ko e dow cogguuji beeɓɗi, kono kadi ɓe mbaawa anndude nokkuuji keewɗi ñaamateeɗi ɗi ɓe nganndaano. Qui ne connaissaient pas ou qui connaissent de nouvelles cuisines, de nouvelles saveurs et aussi des saveurs locales. Kono Dakar Restaurant Week wonaa tan ñaamdu, e wii Fatou Ba, jogiiɗo konngol ngol. En plus aussi, ɓe dañi possibilité aussi gagnagol ay prix comme genre billet d'avion ou bien encore nuit de couple ou bien encore brunch familial. Ɗum fof ko ay possibilité ɓe mbaɗa dañde, mais ɗum fof pour ɓe daña in, il faut ɓe njaha restaurantji keewɗi pour ɓe mbaawa in dañde. O kewo fuɗɗugol ɗe balɗe 10 ƴellitgol baawal defooɓe Senegaal, arɓe tawtoreede ɓe kolli heen weltaare mumen. C'était vraiment délicieux. Ça avait un goût particulier. C'est la première. Ko ñammi ɗo ko ina weli sanne. Ko aranol ko meɗo yiya o fannu. Ɗum weli kam sanne. Meɗo heppi yiide ko heddi. Très, très intéressant et j'ai vraiment hâte de découvrir ça. COAF, je l'ai connu depuis 10 ans maintenant, en fait. Et du coup, ça permet au moins de Duuɓi 10 ko anndumi COAF. Eɓɓoore nde ana walla e anndude ndefuuji e defooɓe mawɓe ɗo e Dakar. Ana jogii kasin ɓantaare moƴƴere e faggude dillooɓe hen ɓe. Justement, au niveau traditionnel et Kewo o yuɓɓinaa ko e jippordu Azalaï ndu Dakar. Ko o woni mawɗo defooɓe nde ɗo nokkuuri jeyaande e restaurantji 12 cuɓaaɗi e nde ɗo eɓɓoore. Min ko Moussa Samba Ba, yimɓe ɓe yo ngar ɗo, arti Azalaï Hôtel Dakar, ko Corniche Ouest, pour découvrir fof gastronomie culinaire Sénégal, Fulɓe, Jolof et international, inchallah. E ɗe balɗe 10, cogguuji ñaameeje ɗe e nder ɗi restaurantji mawɗi cuɓaaɗi ustoto. Ɗum ko ngam rokkude fof en fartaŋŋe e ngal daawal heɓde ñamanteeji ɗe mbeeɓanaano ɗumen.